ceerno jeddoɗo ko anda jeddoɗo ko anda ko haynande maɗa jettake haka yeddu haala waliyaɓe teddugal o konndal yo allah ɓeydugal ɓe jiɗi mamma samba ɓe jiɗi kala almudu gonɗo he ndutullu yo allah wabbarake makko la siyama o almaɓe gulleji allah bindaki mo haalantama gullo aɓe ay gundoji men ɗi e kori en annamuɗi moɓe ko min yotonɗo ko goɗɗo andani mbiya kala gullo aɓe kala jiɗɗo famde allahu arnoto ceerno bakeru mamo holle nooru allahu mamo yarne nooru allah la ilaha gilam toɓɓam min umma samba toɓɓere alluwa haa ɗo mo jippaji alluwa ale haa woya mi meeɗa tawde mamma samba wonata alluwa gilam yiyande mbimi mo basini e mima wongo toɓɓanta toɓɓere han kala iwa ko asal si en jahiɗo asal han ala keccuɗo goɗɗo so en jahiɗo asal han ala keccuɗo goɗɗo ko zamako nasi sara bama rewi e bamum dewɗa e bamma huɗi ko fuɗɗannoɗi goɗɗum waala ay hunde tuufe mbaɗaɗo hikka e mbaɗaɗo wange leydi woto ƴewa oɗe keccimɗi to leydi kono si ala faamu kala nane ɓiɗɗo ma yima ba yecci to angala a yino on kala leyci no wino on kala leyci no wino ba ha ɓiyoɗen baba adama ko turaɗum adimum fiɗa sandal ko ɓuɗɗiɗo cawle hader kama fallima takude silade anangata ñande baba omiya ko dimmirje no anjallede adunaji gonɗinimal katade ko yaɗo fo fallima andude mokono aytaki abama kadajane men saka kala ko kay bindi on e radio ji e télévision ji muñide am hay naada ko memɗon ko mawni ko memɗon ko mawni annabiji ko fokkitiniɓe diine ko makko wona ko aybine ko jaɓɗo mo yowade o yaroɗa e fade fi hoore fetine bon asa mo jooɗi he lawol mara komi tawi mboɗo mbino min kalkoya sarde goynoɓe jaafe ɓe ganda ko batta فها طائفة أبوه وعلى البيت ما له بسرى والبسرى بصري لوجود سيد البصري فأنا راح سيدي كل الله من كل الله أي برامج بالي تمام يا دي معي مشينا هو موجود منه بكير منه أصلي وبين هايو fulani yaari haaɗo e hirdude e juuloɓe mayɓe taati kali wiata juula mayɗo ma oto coɓe yaari ngal goral ɗa sofannoon sikki ho mi yii ɗum wiyo mi aybini goɗɗa ittaho
ɓe pala yimɓe ɗo lawol a heew haala kono han laaɓani ceerno mettimet kono noon fof ɗum yiinoyo doddu ha okke hay goto wala ɗoni ko deke so a wuuri he jamanu kala ko jiiɗa ino waɗe waɗ mi woni Dakar ɗo mi woni Dakar ɗo duuɓi sappo e joyi mino ɗo min ko jangini karanta ko heɓata cuhengo henno mi yanga cinéma bandi goɗɗo nangi bingo am ɓam biye am okki suga debbo naddi he on mi suwi hane ɗo darimi ɗo bandi goɗɗo wuɗɗi arde wi he borode ceng non mbo witino piin abbimo di jiiɗa e abbi woyi ɓawdi noppi bammi feere noon gatimi mimbo borode ceng goɗɗo jaɓɓi kam wiya am mo a hettinam mo mimbo mi hettinam mo wi oɗa he ceerno hunde weeɗi woodi kalifa hay bandiji ɗi woodi a tinni ha wona moye ragino ha jeeya ɓangana mo min jeeyi ha jimimo mimbo ko on teɗɗimo jungo ngo wippugo arde ha gaya bowde tendare mo yimɓa wurdani o mo wippugo meƴƴimo ha boni nangi debbo makko o kaali makko o piw itti okkini wimi yarnatoy ha mo mema kono min komi jon feere ɓay min andi soko korlammi no wona ɗum koye fewi wona joni min zaman ɗo aduna komo natti han jabtaɗo o ko rogata heɓe ta emi tiɓi film goto min natti kiyano min foofa film ɗimmo arte ɗum koɗo iko kanko cinema ele laside noon ɗon tigi wuɗɗande premier foofoyede nden korrumi mi natti haade ɓaymi defandi bonmi ɗaɓɓa sabi ɗum jangginimi karata sabi ɗum jangginimi karata somi wawano hayye karata ɓe tan ƴono ɗum taw yippanmi ko ɓammi ɓe ko ɓammi ɓe kono ɓe tawono mino kaani mino waɗi bakki kono wona bakki o hay kala o gonɗon wonko sottiide ɓe an andi neɗɗo tawa bo a wopaade ko ɗo lenda ko defta on ɗum noon Allah suuri ndeke mettal yo nafa mettal yo nafa mais Allah bi ko wanno say kumar ko wanno hippoyno e say kumar o ta say ko yettima sa yettima fanan ɗo yaara ɗo mo hippoyi on haade moy mbarduɗa seeɗa mbo la ilaha illallah awa anda ɗum gokol ngol tawni mi waranmo ha mbare nde goɗɗo wattake mo dunciri ma mo ciri mo tawi ko sayko dari mo diri ko ɓawa mo tawi ko sayko dari mo ciri ñam mo tawi ko sayko dari mo dogi mo hoore mo lamɗi allaji ko nder wi'a ko goto mo so porlumi joon goto e saɓa ɗo tawi ko yettima ɓen pijirani lawol sakkide alaji malik nde ɓe kewa ɓo Cheikh Bamba naafidaɓe jeehi e makko naafidaɓe jeehi kani tuba ɓe garane oto yi garanimo giɗo tiwawa tawimo ko ladde to tawa mbumnamo yima jiɗɗi belɗi wanazaatin طيور كذلوس لهلال إذا نداء إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توفنا القبل المنون إني ميامي تايبو الله وإذا تايبو كان قبلنا هنا نلادو الله ɗum enen mi wiyano ɓe gaddi oto yi ɓurɗi bonde ko woni ɗo ɓe joni oto yi oto o alaji mali joni oto de oto kar mo jippi ɓe kuɓɓi oto wale ɓe nangi mo beddi oto nder oto kar huɓɓade ɓe lamnimo malik oto wawatama ɗo oto wawa kam kono wawata ho yettima si a ala seyru nufus a natani he Allah anga sako ide sey asarabi abdi leylan min leylan annal ardude Allah ko leylan min masjidil harami ɗo gonɗa an cikkuɗa ko suudu kaaba ɓanndu ko suudu biyeteɓe neɗɗo o inde le ɓanndu
ɓanndu ko suudu biyeteeɗo neɗɗo o e nder ɓanndu a yiya ko mbiyata ko min an homo min e hoore boni ɗi ɓanndu ko neɗɗo biyeteeɗo neɗɗo o e nder mbiyata ko minani ɓanndu am ndu tampini kam yaari ko anotote ɓanndu ma ndu yaari anotote ɓanndu am ndu horiima han ɓanndu ma ndu horiima han an homo o kadi famɗiɗa hen ko hakkilo on jumumna ɓe kaɓata wonɓe Allah yettiɓe ɓe ina hawri ceerno si a ala seyru e nder nafsuma seyru nufus a ala seyru qulub a ala seyru arwah a ala seyru asrar jedda worɓe ho gonɓe ho wa'budi rabbaka fi nafsika jeddaɓe wa'budi rabbaka fi nafsika jeddaɓe an ɓanda tan ko lazim ko wasifa e asru est ce que cikkuɗa koɗo law sekki jen han lazim e wasifa e asru ko fondement suudu bo moftal wakkanni ya ɗaɓɓoye worɓe ɓe naɓama to Allah nde musidɓe am hiɓɓe fuladu galɓe ga ene jangina koccu kono ceerno yo Allah wallu o enen jangina waliya sukaɓe dimi to ina dama he Allah te ko sukaɓe helpiɓe e guinno Allah ha jettiɗo wona ko ɓe jaɓɓoyini ko di Allah wonno ko woɓɓe in to ƴattidaneneji mumen ndi ina bujja buya jommo foti en ɗanta ko hittoyo goɗɗo hirta mo ɓaga jawmi oɗa on ɗaɗi cuɓaɓe momo hittoyo ko jogui galle e jogui ɓiɓɓe e jogui debbo rewɓe e ɓiɓɓe fi gulla mo wari o makko mo watti ko ɓe galle tumol ni ɓen ɗo tubabu waɗaka taw waɗaka taw te ko onon ne atanin ɓe taw jiɗondiren ballodiren tarbino en no natten e Cheikh Tidiane gande mbo Cheikh Bamba non timi Cheikh Oumar andu Cheikh Tidiane Aliou Harazimi andu Cheikh Tidiane goko ole haala on ko ha laaɓi hasbi bihi wa biɗaha hasbi a Cheikh Tidiane mo natte Cheikh Tidiane ha ɓe lappiwo ɓe gañimo e ceeki wutte makko o mbawi wakki cewel mum ngel wakki wuttel mum ngel yi almuɗam gareji ala ko baɗɗen mazhabu zilli jiharam akhrajuni min makani duna zambin gayre anni hubbuɗaha ɗumina مذهب جهارا أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني حبدا kono kala gañeɗima ko gonɗa ko rimat kala jahoɗo ha aybina ko gonɗa añinma ko gonɗa ko ceerno seydi wi kala mo añi ko Allah jaɓi kala mo añi ko Allah jaɓi Allah andinanmo añ kala caliɗo ko Allah jaɓi moy kala caliɗo ko Allah jaɓi ɗon Allah andintama sani mo saranede ko jaɓi par ce que min a holla aduna ala ko kolla tan basso taw so andude Allah jikko makko e yidde musidɗo ma yo Allah hokkuma yidde yimɓe ma yo Allah hokkuma yidde yimɓe ma ceerno kala jaɓɓiɗoma jaɓɓa ɗum kala jiiɗoma yiɗum kala jiiɗoma ɓurani ɗum a tagani ɗum kono neɗɗo huufima jaɓɓanima a cikkuɗa wonko goɗɗa ko ñande mayɗa huɓeɗa han ɗum goɗɗum ɗo cikkorɗa an won ma won o ceerno kala jiiɗoma yiɗum mi ñaaji Allah ina laaɗono dari ɓe ɗo ina balla Mamma Samba defgol ɓe yo Allah defanmo arsiji rewɓe gonɓe ɗo ina tagañenangue ɓe yo Allah wabarke moon kala nanɗo ɗi sawtuji yo Allah wallu ɗum wala ka han halifaɓe Allah ne oɓe ɓura han ɓe no ostorti wonande jande ko ne aron ko yo Allah ɓeydu on ne heɗɗo yo Allah ɗanɗu on jam dennagal gon